en garti e deftere ceerno nde نعم hijratu su'ada'i نعم wa rihlatu shuhada'i نعم fergo malaaɓe نعم kirndol walla mbiya ɗanngal نعم shahudinɓe نعم gonnoɗen ko e page woni hello مهم. sappo e jeeɗiɗi نعم e ngoon hello gonnoɗen o wi deftere nde waɗi ko dame jeetati نعم e nokku caggal dame jeetati ko adi dame jeetati e ko nokku نعم ɗo aɗa wittoya ɗo aɗa yiiloyo مهم. hoko woni sababu نعم min ceerno mbimi alhaji aali مهم. diine teddirimo ɗum woni nde ɗo windande hannde مهم. omo haala hen dalil makko نعم nde wonno omo andi مهم. ma won keɗo yiiɗo ɗum نعم ɗum mawna e muɗum i wowi kay mataw ko alhaji aali teddiri diina l'islam kono diina o ko kanko teddiri مم. yiye he ko foti kay ko weyde jeeyaɗo allah o Naam. teddiri ko diine o kono diine o teddirimo omo haala dalil makko kanko ceerno holko woni sababu ha mbimi نعم diina l'islam teddiri ko alhaji aali نعم kadi min mouhammad saïd ko min innirimo izzuddini نعم wona goɗɗo ko min ceerno wimo izzuddini نعم nde jiimomi jiimi sifa makko jiimi laaɓal ngal Naam. jiimi senare nde jiimi sunna o Naam. jiimi noon e hirta jiyaɓe allah ɓe مهم. mbimi o ko izzuddini o diina teddirimo tawno ceerno nde aɗa yiimo نعم ma en garoy hen fof no ceerno yiirimo tumnude fodde ujunnaje won wiyama ko ujunnaje tata wi won ko ujunnaje jeeɗiɗo Naam. fo annande ɗumen e l'islam kadi fof o hokki ɗumen laawol tijjaniya نعم cinca wuro ma Naam. caggal wuro ma kadi cinca gure sappo مم. alhaji ali mi yaltude aduna o sinci gure sappo نعم wuro heen fof مهم. o waɗi heen almuudo Naam. o waɗi heen duɗal qur'ana na waɗi jama woni kala feroɓe aroɓe Naam. ɓe heen o jaɓɓo ɗumen ɗo madina ɗo heddiɓe o wiya ɗumen o jagure keddiɗe waɗi hirnangue madina becce نعم won ɗon ko madina alpha saadou نعم kanko sincingol wuuro funnague madina woni guiroyero worgo madina woni misra نعم madina alpha saadou Mm. o waɗi ɗon ko almuru makko wiyete ko alpha saadou نعم guiroyero ko ceerno bocar wonno ɗo ceerno bocar مم. hakkude makko e ceerno men calmino seydou Naam. hunde mawde ne wonno ɗo ceerno ala ko waɗatno hayde feri ɗo nde Naam. sona taw disima ceerno bocar o wiyata kadi ko kalto yaata ceerno bocar arɓe jaada hajju makko نعم mo yaari koyɗo ande ɓe gummi ɗo ko 1940 نعم ɓe garti 42 kanko e ceerno bocar jaadi laabi makko fas marok ɗi kanko e ceerno bocar jaada ceerno bocar won taƴƴo meddaji madina nanta meddaji madina ɓe foccade ni ceerno bocar taƴi ɗum ceerno bocar kadi artirimo galle ɗo won ɗo kanko ceerno نعم nde sincade galle makko ko dow hayre wonno nde ceerno bocar yimo ala ceerno an ɗum wona place ma an ko ɗo koɗɗata on noon woni guiroyero Naam. guiroyero woni funnague madina ceerno bocar o wanno ɗo mbimami worgo madina ko misra نعم misra wonno ɗon ko ceerno darame ha o meɗiya toon ceerno darame rewo madina na toon darussalami Naam. na toon cham darussalam waɗi ɗon ko biteɗo ceerno jolfo jolfo ferno ari madina Naam. o sincani ɗum darussalam cham mi yejjiti mo wanno ɗo no kono koye mamiraɓe ceerno abdoul hayyi en abdoul hayyi dial ceerno abdoul hayyi yum makko ɗon jeeya cham i joni noon ceerno yirini fof te o yi feroɓe ne gara bang yo bang نعم kadi ko senare e laaɓal e sunna o wi o ko izzuddini saabi diine o na mankano waaɓi ni نعم ɗum waɗi ceerno wi mabahas fi talqibihi bi izziddini نعم ilam anna li hadha allaqabi sababan نعم wa haqiqatan en ngari e nokku aɗa yiiloɗo bittata نعم soowirede mo kanko alhaji ali نعم izzuddini
o wi mawnat e keɗiɗo noon wiyeede diina teddirimo kono ceerno wi ilam andu anna li hada lagabi no woodani nde ɗo soowore sababan wa haqiqatan ne jogii sababu ne jogii haqiqa ne jogii ko woni sababu haa mbimi diina teddirimo kadi ko haqiqa ko goonga ko kalmi ko waɗi goonga Allah bal huma sababani wa haqiqatani o wi accu bom woni goongaji ɗiɗi woni sababuji ɗiɗi ɗo mbiɗen ko sababu e haqiqa ɗo ɗum woni sababu e haqiqa ɗo ko ɗo woni sababuji ɗiɗi ko ɗo woni kadi haqiqaji ɗiɗi o wi miɗo andi noon ha joni e famani o wi kono noon ha ana ndani min Mouhammad Saïd ufiduka huma mboɗo naftumaɗi ha paama mi haalanma sababu o mi haalanma haqiqa o ne jogii sababu ko coori mom Izzuddin taw kadi ko goonga kalmi wona yiddam tan pour ko ceernam tan mboɗo haala ceernam nangam e nangam wona yidde nde tan de ala ko goonga ufiduka huma mami nafti sababu e haqiqa o litakuna melle laatoɗa an keɗiɗo walla janngowo ala khibratin e humpito sabi neɗɗo nayiɗe humpitade mbawa dañde hen humpito ceerno wi li anna sam'a rubbama yamujju ma la ya'rifu lahu sababan wal qalbu yunkiru ma lam yafham lahu haqiqatan ceerno wi heewi nanɗe ɗo gukkiti ko ɗe ganda sababu heewi ko keɗotoɗa tan taw keɗiɗa ko tan mbasa gonɗi ɗum wasnade e nofuru ma nanɗi heewi ko nanɗe wukkiti nana konnguɗi walla nana tarih walla nana qissa tan nanɗe ɗe gukkita iso wukkiti noon natade e nofuru andi kam jogorani nadde e ɓerde ayno hunu ko nefirta ni nofuru ko noon nefirta wonko ñamata tan nefa ɓerde ma ƴeefa tuuta nofuru ne kadi ko noon sabi mboɗo andi ma won nanɗo wiyeede diina teddiri alhaji ali tan nofuru makko no wiye hehe wona e fiɗɗude nofuru o wi haade mboɗo andi ko noon noon mi haalnuma dalilan ma lam yarif lahu sababan o wi wal galbu ɗum ko nanɗe nanɗe kala ko ala ko alanaɗe sababu ɗe gukkitata e tuttat ɗum wal qalbu ɓernde ne yunkiru yedde ma lam yafham lahu haqiqatan ɓernde kala ko yenanaka heewi ko yeddude taw ɓernde koko laaɓi tan jaɓata heewi jabde kala ko naati e ɓernde taw ɓernde ko ɗum fiɓe ɗum gonɗini o wi mboɗo andi ɗum taade ko noon noon neɗɗo tagira wadde min kam mi haalnuma dalilam hadema ferguitoyade an keɗiɗo o walla an janngo deftere nde hadema ferguitade ganda komo gonga kalmi pour ɓe ɓi diina teddiri ko Allah jeyali tan kaala hen konnguli goɗɗi walla jogoɗa he miijo wongo wonɗa dañi ferguitere ɗum noon mi heɓɓitoma guila e joni waɗi kasrati jahlil insani khuliqa sa'ulan wali ghalabati ajzihi ju'ila sa'uman o nde tawno neɗɗo taga ko e majjere wali kasrati jahlil insani majjere neɗɗo heewde neɗɗo ko majji ɓuri heewde e ko andi neɗɗo kala ko andi ko majji ko ɓuri heewde ceerno wi ko majjere makko heewde ko ɗum waɗi o taga kanko neɗɗo o woni namdotoɗo neɗɗo tagira e namdade no namdo tan no namdo te sa namdima hannde ha tama namdade janngo ni tan hande ma yiɗa fof o wi ko majjere heewde waɗi noon o wi ko sabi fooltade ronkere neɗɗo neɗɗo hay hunde wawa ko Allah woni bawɗo ronkere makko ɓuri jaalade e mbawka makko o wi ko ɗum waɗi o waɗa ko caftowo so tan o tampa o haasta hunde nde o safta ɗum o haasta sa yi aɗa jannga ɗo Qur'ana ha ɓoyata mbiya mi fofto way mi tampi walla jama to ewi tan nane mi juula yino subaka tisbar o kam mi fofto ko ronkere a joguino doole a joguino hattan a saftata mi haasti han kadi yaade jama mi tampi ceerno wi ko heewgol majjere neɗɗo o taga ko namdete jaltade ronkere makko o waɗa ko caftowo o wi min noon haade mboɗo andiri noon wadde neɗɗo o mi haalnamo dalilam
ceerno wi i'lam anna hadha sayyida izzaddini نعم alhaji ali lamma manna allahu alayhi bi ikhrajihi نعم min fana'il adami ila fina'il wujudi نعم ومن دار البرزخ إلى دار الكسب والعمل نعم وهي دار السنن والملل نعم أنبته الله نباتا حسنا نعم وكفله بعنايته الربانية لأنه ولد رضي الله عنه نعم وتربى يتيما وغريبا لا عم ولا أخ سوى الرحم الذين هم نعم في دار الجاهلية لا كتاب ولا حكمة ولا سياسة نعم joni noon ceerno nan haala sababu o wi andu koye oɗo kohowo نعم mo coowirmi wonde diine teddiri ɗum نعم woni izzuddini alhaji ali nde allah moƴƴanimo نعم yaltinimo e waasede addimo e woodede nde allah moƴƴi نعم ittimo e waasede o woodano nden o feeñano e aduna addimo e goodal o feeñi e aduna allah ittimo galle barzakh نعم addimo e galle paggi torɗo o oɗi aduna galle golle نعم ko nden ambatahu llahu nabatan hasana nde allah ittimo e waasede addimo e goodal allah jogitanimo hoore mum نعم allah funnimo fuɗgol moƴƴol sa jabbiɗo ngesa ma so toɓi wonno jirata taw ɗe welti no fuɗiri ni نعم ambatahu llahu nabatan hasana hankan noon no andi kadi puɗol yahata kono mawna yahata kono mawna woni ko allah jogiti gueɗe makko wa kafalahu allah nehirimo نعم bi inayatihi rabbaniya e kimmirgol mum e korsa mum نعم alliyanke o ɗum allah nehirimo omo haalanma alhaji ali ko alyatim نعم o anda baba makko ko allah nehimo nehirimo bi inayatihi e kimmirgol mum e korsa mum arrabbaniya alliyanke o ko won allah nehirimo holko abdani mi wiide wonde ko allah nehimo نعم li annahu wulida radiyallahu anhu sabi alhaji ali jibina wa tarabba o nehi yatiman ko alyatim o anda baba makko wa gariban ko tumaranke نعم o jibina ko leydi Guinée Bissau e wuro wiitengo nunkudu man sonna nunkudu man sonna e nder Guinée Bissau ko tumaranke نعم addani mi wiide ko tumaranke baba makko ko arani نعم baba makko tan ari kanko alhaji ari baba makko tan ummi Fuuta ari o jibina ɗon wa tarabba yatiman wa gariban نعم ko alyatimi ko tumaranke ceerno wi la amma bappaño ala baba makko hi artani andaka no wuuri andaka koko maayi ko bayninoɗo tan ɗanngal ha joni humpitaka alhaali mum la amma wala akha نعم bappaño ala miñum baba makko la mawnum baba makko wala akha wala mawniraɗo mo jogino noon miñiraɗo mo jogino miñi ko mo jiidi mumma e baba wiyete ko Alpha Mahmoud on e ceerno en gonduno ciloñ نعم Alpha Mahmoud e alhaji ali jiidi mumma e baba kanko e ceerno en jangidanno نعم ceerno hamme baba tal kadi kanko o hoɗino toon ni sabi ko on o resno ko caggal ɗum o artide e sohnajo o ga نعم wala mawniraɗo bappaño ala نعم siwa rahimi alladina hum fi daril jahiliyati نعم oyo so wona en ɗam woni dewol makko yu makko kam ko ɗon jeeya نعم oyo ko ɓen tan te on saaha نعم toon ko galle majjere diine heewani gandal kadi heewani defte ngala defte kewɗe ngala wona wala hikmata ñeeñal ala saki wiye wonde ko ɗum o nehori نعم ceerno no addana ko mbimo wonde ko allah tan jogitani hoore mum ko allah nehimo oyi sabi defte on saaha keewani toon نعم majjere ɓurno jaltade toon kadi hikmaji wiyede wonde kaari ko hakim bawɗo haalde haalaji cañiɗi نعم e ɗen gueɗe fof heewano wala siyasa kadi pinnal ala koye ɗum o feeñe aduna allah jogitanimo hoore mum sinno ko jibinanoɗo
e nokkuuji ɗi ngannduɗaa ko nokkuuji seeremɓe mawɓe annduɓe mawɓe oy ɗum kam hawnaaki wiyetee ko joomum nehiima tan e needi ɓeen ɗon mawnirii noon kono peeñirɗo aduna e oɗo sifa te o waynoo wayni ɗum addani mbi wiide ma en ngaroy heen fof jooni noon ceerno wi walamma balaga ashuddahu irtagat nafsuhu l abiya wa saɗat himmatuhu l aliya ila ɗalabi rushdi ndeen han kadi o mawni lamma balaga ashuddahu omon mawna omon ƴaafto suwa helli feere tawde mon ƴaafto seeɗa tan fittaandu makko saliindu koyeera ndu fittaandu ŋabbi irtagat ŋabbi nafsuhu fittaandu makko al abiyatu saliindu koyeera e njaaseela wa saɗat himmatuhu l aliya han kadi noon ɓamti jawli e himme makko towɗo tawno ko jom himme ko jom fittaandu ndu ngannduɗaa no hira no salii njaaseela e koyeera himme o ɓamtani fittaandu ndu ŋabbani illa ɗalabi rusdi yiiloyaade peewal ne heewo alaa hay gooto kanko tan e hoore makko fittaandu makko saliindu koyeera ndu himme makko o ɗi nguurtimo yo yiiloye peewal ni farahela o fokkiti yiiloyaade peewal farahela wa nasala inda al kirami ndo yiiloyi peewal o jippii ko tedduɓe ɗum noon gila Guinée Bissau ga haa o yettoyi Ndiaye Kounda to Ali ibn Ismaila anndi kanko Allah ali jannginannoomo to Guinée Bissau to ko baamum ceerno Ibrahima Diallo ceerno Ibrahima Diallo baamum wiyetee ko Mouhamadou Diallo on jannginannoomo baamum ceerno Ibrahima Diallo ne on ne ko Fuutanke on ne ko garɗo tan wiyaama ko fulɓe jeeri on wiiɓe noon fulɓe jeeri jolofɓe ummi toon tan kamine ari Guinée Bissau jooɗii ɗon ceerno Ibrahima Diallo en peeñi tan e aduna ko on noon jannginannoo o anndi on ko jeyaaɗo Allah moƴƴo peewɗo o ari on omo jannga wa aslama wajhahu lillahi wa ahsana fa sara azizan fi ddini o naɓi hoore makko kanko yiɗi peewal o abbiima moƴƴuɓe e tedduɓe jooni noon o jebbili zaati makko o totti ɗum Allah wa aslama wajhahu lillahi taade goɗɗo ala hokki hoore makko Allah gila e cukaagu kadi wa ahsana o moƴƴini ay ceerno winde o waɗi noon fa sara o wattindi azizan fi ddini neɗɗo noon so ɓuraani heɗaade keɗagol ɗeɓat haa yawde famde ko ceerno haalata ɗo te ceerno kadi an sa woni paamowo bindi tan a faamat ceerno mo yiɗi laɓɓinde yimɓe ɓe yo laaɓe yo njerande sababu ko wiiri Allah ji aldina teddiri ɗum ayi nde o jebbili zaati makko kanko Allah jeyaali o totti zaati makko Allah o fayi e moƴƴuɓe ɗon fa sara o wattindi azizan fi ddini ko sifaji tati ceerno haalata ɗo o wi Allah jeyaali adi wonde ko azizan fi ddini ɗon o adori ngoon felo omo teddi e diine e nder diine he e puɗe makko o yiɗi moƴƴere o yiɗi moƴƴuɓe han kadi omo e nder diine he jooni noon no annama escalier ji ni ñande fof omo ɓeydoo fimde makko limanagal makko omo ɓeydoo to Allah on sahaa sara azizan liddiini eɗa ko fiddini ɗo ko azizan liddiini o reftini heen fel ɗiɗaɓo ngo ko omo teddiri diine o o teddiri diine o o teddiri diine o tawno ko e diine he o woni omo rewa Allah omo laaɓi omo laɓɓini o teddiri diine o haa nde o yettoyi rommet
woni hankadi ko diine o teddirimo fof no ma en kalɗum o hucci e moƴƴuɓe o jebbili zati makko e Allah fasara o wattini asisan omo teddi fi diini ay fii so ari tan ko nder diine he ɗon noon ko enda awa ili mabadi i maqamil imani ko puɗe arwande felo limanagal no escalier ji ni no ceerno haalirta ni ɓe mbaɗa kono escalier ji jomum no ngabba walla no mbiyeten étage no jogui premier no jogui deuxiéme haɗo haɗoy ay ndo woni asisan fi diini oy ɗon ko e puɗe makko en kadi ko suka limanagal nanɗe ɓerde makko kono noon ko suka noon ko suka tan ɗo o ala taw almuɓɓe kadi o ɓendani taw ngol ɓendugol puɗe makko ay ɗon ceerno wi pour ha ɓuura famde bi takdiri annahu ida ru'iya fil muslimin ayi oya mo wino asisan fiddini on fii o artiɗo fil muslimina fiddini fil muslimina ɗo mbimami wonde mo teddi e nder diine he ceerno pour ha paama e on sifa e on saaha nde o woni o jebbileni hoore makko Allah yiɗi moƴƴuɓe so yiyama taw jiiɗomo o ko juulɗo so yitiri mum foyɓe makko tan yaizzu fil ayuni a fi o kadi artiɗo fil muslimina fil ayuni o tedda e jite yimɓe e on saaha ɗum nden o woni asisan fiddini oye pour ha paama so ari e julɓe so ɓen jiimo tan tawata komo teddi e gite mumen nde wonno ko ma gona e hunde nde ganda hunde nde wona mbiɗen so ari e julɓe o teddat gite mabɓe ceerno wi wa huwa fi hada al maqami e ngoɗo felo noon law kharaja ila al kuffari al muanidina lam yalhazu lahu izzan so ari e julɓe tawata komo teddi e gite mumen o wi sen koddiri kadi o ari ko e hefere sandalɓe ɓen jiyata e makko teddugal ndeke asisan fiddini ko gonɗo hen o a yiyani an tijjaniyanke jiya tijjaniyanke koto ma tan beltoɗa kadi jiya oɗo tan ganda o wonko meeɗi lawol tijjaniye kono est ce que wahabiyanke ne yiya ɗum e makko yiyata koma gona e hunde he ganda ɗum jiya ɗon jiyaɗo Allah tan moƴƴo tan ganda o wonko jogui o won gueɗal ngal jogui to Allah kono goɗɗo o caliɗo ko woni on yiyata ɗum ɗon ko asisan fiddini ceero pour ha ɓaɗo haqqille ma ɗo arwande felo makko huccude e moƴƴere huccude yimɓe moƴƴuɓe oy ɗon kala juulɗo jiiɗomo taw komo teddi e yitire mum mo wona juulɗo noon keefeero oy on yiyata ngal teddugal taw noon ko holla haɗa woni felo adiŋo ngo ceero wi summa lam martaga o ngabbi gilande o ngabbi wata dalla o sembini fil imani hankadi omon ngabba no mbiya min escalier ji ɗi limanagal ngal no ɓeydo sembinde pibgol ngol no ɓeydo sembinde ay ɗon saara o wattindi asisan liddini to ko fiddini ɗo ko liddini to mbiɗen ko arwande felo o taaɓi tan escalier goto o woni asisan fiddini woni kala gonɗo e diine so yimo tan teddina ɗum joni noon summalam martaga o ɓeydima ngabbude escalier ji wata dalla a omon sembina sara o wattini asisan liddini ɗon ko omo teddiri diine o omo teddiri diine o ceerno wi qulna awalan asisan fiddini o yi gadi ɗen wiide komo teddi e nder diine wal ana joni qulna mbiɗen asisan liddini joni mbiɗen ko omo teddiri diine o ceerno wi aha kay wa huwa hina idin fi akhiri maqami l imani sabi hankadi oni ko e wattan felo limanagal sabi oni koye ngabbude
fo ɗon makko maw haalde kadi dalil o pour so feeñi e julɓe walla so feeñi e hefereɓe holno wayata e maɓɓe nde woni asisan fiddini ɗon ko arwande felo nde woni asisan liddini wonde mo teddiri diina o ɗon ko fi akhiri maqamil imani hanke ɗo mon yettoyo to wattande mon yettoyo rommete i joni noon so yalti e feɗo limani tan hankadi ko mabda'i maqamil ihsani hankadi on o naati e feɗo l'ihsan ga kam o gayni iman o naati e l'ihsan te ko ɗe gueɗe tati ndendata e neɗɗo nde wiye ko juulɗo islam iman ihsan wa dinu zi salatu hus aqwa urati joom ibnu ashir o ko noon wi o wi diine fecci ko pecce tati ɗen pecce tati ndendade wiye diine islamu imanu ihsanu joni ngoɗo felo kay o tacci ɗum mbiɗen aslama wajhahu lillahi wa ahsana felo l'islam ngo en kaali maqamil imani gonɗingol Allah on kay kadi gasi naati ɓerde makko heɓidima joni heddi ko felo ihsan ihsan woni kala kaɗa waɗa taw aɗa yiya hen Allah wa amma l ihsanu fa qala man dara an ta'buda allaha ka annaka tarah in lam takun tarahu annahu yaraka ɗo joni omo teddiri diine o tawno omo e wattande felo limanagal o tacci felo l'islam o gayni o naati e felo liman hankadi omo wattana muɗum nde o naati e felo l'islam ɗon woni asisan fiddini o naati e felo liman o woni asisan liddini joni gon felo o gayni ɗum o fuɗɗima felo ihsan ngarɗinde golle moƴƴinde golle komo golla pop omo yiya hen Allah fof ko Allah waɗirte wa huwa fi hadha al maqami o wi fof noon e oɗo maqama laysa lahu atba'u wala almuɓɓe garani taw ɗeɗo pelle ɗiɗi fof ɗo woni asisan fiddini e ɗo woni asisan liddini hay goto rewani makko taw hay goto rewani makko kanko tan e hoore makko omo hucci e Allah omo laaɓi omo laɓɓina mo fewna kono hay goto rewani makko hay goto o noddani taw wadde o teddiri diine o ɗo joni wadde kanko teddiri diine o nde o dañoyi noon almuɓɓe no mbimami ni wiyama ujunnaji jeeɗiɗo tuubni ɗumen taw jiiɗa e julɓe rewɓe makko e woni hen kadi diine o teddirima sabi o fooɗani diine o ko ronkano o ɗo joni ko kalten ko pop laysa lahu atba'u o ala almuɓɓe ɗum waɗi o teddi e nder diine he o teddiri diine o o wi walakin law qaddarna annahu ata ila al kuffari o wi ay ɗo mbiɗen ko asisan liddini omo teddiri diine o ceerno wi sen koddiri o ari e heferɓe almu'anidina sandalɓe la azzazuhu maɓe teddinirmo li dinihi ha ganda asisan liddini omo teddiri diine o o wi ƴewde keefeero de mi wiyani julɗo goo fof Allah de ko keefeero candallo so ari e mum tan teddinanmo holko teddinirtamo li diine hisabi diine makko wadde asisan liddini o teddiri diine o ɗon ko diine o teddiri ceero wi sen koddiri e oto heefereɓe ɓe teddiniramo diine makko kadi qaharan minhum ko yiiɗi añi maɓɓe kala keefeere mo huccodiri yiiɗi añi mum teddinanmo ceerno wi wa ma'ana ta'zizihim lahu ma'ana ko mbimi heeferɓe teddinanmo yiiɗi añi mumen ko annahum la yamɓutunahu abadan fi anfusihim walaw kanu yuqatilunahu o wi heeferɓe ɓe to nder ɓerɗe maɓɓe ɓe kuutakimo toon hay sinno peeñje ɓe kaɓe makko tande omo haɓatno e maɓɓe to Guinée Bissau hareji jamma e ñalawma to peeñji omo haɓa e maɓɓe ko hareji tan kono to nder eɓe jaaɓi eɓe gandi gonga Allah o eɓe gandi ko tedduɗo eɓe gandi ko woni ko gonga ceerno wi ɗum addani mi wiide force ɓe teddinanmo yiɗi añi maɓɓe hayso e peññini habde e makko kono so nder maɓɓe eɓe jaɓanimo ndeke ɗo ko diine o ayi sabi ɓe teddinirimo ko le diine ɓe jiirimo senare ɓe jiirimo laaɓal
nde woni e fello l'islam ɗon o teddi ko fiddini nde woni e fello liman o teddiri liddini ɗon kanko teddiri diine o ceerno wi summa lamma shariba wartawa fi maqami l ihsani sara izza diine ceerno wi nde o yari ha o ɗomɗiti e felo ihsan woni hankadi o yettima Allah gueɗe makko fof ko Allah kala ko waɗa Allah ko meere kala ko omo waɗa omo tesko hen omo yiya hen Allah nde o yetti gon felo ko ɗon sara o wattidi izza diini wonde diina teddirima ko ɗon noon almuɓe notiti ni haade o noddi noon o notama omo fewna yimɓe andi kay diina o dañi sago mum diina weltima sara izza diini ndeka ko inɗe tati ceerno indimo azizan fi diini azizan liddini hatta sara izza diini holko woni sara izza diini ceerno wi ey sara diinu azizan li ajlihi ceerno haali ko ha laaɓi nan ɗo windi o wi ey mana o ko sara diinu diine wattidi azizan na teddiri li ajlihi sabi alhaji ali diine o teddirimo sabi ko wasano toon ko pop dañama te ko sababide makko o wi min haysu law qaddarna o wi e nokku so en eɓɓi wonde o yeehi e heefereɓe pour noddoyde ɓe ida ra'ahu man kana usima lahu shay'un min hadhihi l izzati la budda an yastaslima ceerno wi sen jeɓɓi tan pour dalilam wonde diina o teddirimo ceeri mbaɗen appapare tan so yeehi e heeferɓe o wi so yiimo kala mo Allah fecci hunde e ngal teddungal woni izzatu o andi mbiɗen izzuddin ko teddungal diina te teddungal wodani ko Allah o wi kala mo Allah feccani teddungal hayso ko keefeero de o wi on wawa ɓoccitade jaɓat Allah tan la budda an yastati mo jebbilto so yi alhaji ali taada tan izzatu o hayso seeɗa na e makko la yagdiru on o hattanta an yasbira anhu nde o muñata ga alhaji ali o wawa is sabi kana ma'muran hankadi alhaji ali yamirama bil inzari jertinde wa du'a e noddude ilallahi woni ko ɗo fuɗɗi dañde almum teso mo nodda ko fof noddata julɓe ɓe ngare peron laaɓon laɓɓi ɗon onon heeferɓe ɓe ko ngare jaɓe Allah o wi keefeerode taada tan teddungal ngal na e makko so yi alhaji ali ala no waɗi wadde mbiɗen fodde ujunnaje jeeɗiɗo naati e l'islam ɓen ko feccaɓe nden ɗon moƴƴere ɓay ko ɗum addani mi wiide noon wadde diina o kayum ne teddirimo waɗi ko teddirde diina o diina o kam ne yoɓimo o wi on keefeero wawa ɓoccitade jebbilto tan jaɓa sabi hankadi alhaji ali yettima e nokku o dañi yamirore imbino to nelaɗo sa sallam ha yetti less bil inzari wa du'ai ilallahi ceerno wi wali hada sababu ko oɗo sababu ɗum de woni sababu laqqabtuhu coowirmomi bi izzi dini ɗum de woni sababu coowirmomi wonde diina o teddirima o wi fa innahu muɗabiqun lahu sabi omo ommodiri e inna de izzuddini o kadi wayliɓe bihi inna de nde hande makko so nata komo andamo na ommodiri e makko tene kay omo hande wiyede izzuddini wona ceerno winoma mi mbimo wonde diina teddirimo oy kon noon nde wonno yimɓe ne jogo sikkitare e miijoji no fursa ha wonko nanata ronka famde wukkita ɓerde wonko yeddata oy pamano min ko coowirmomi izzuddini ko so worne ne jogui sababu ne jogui haqiqa sababu o haali ɗum joni heddi ko haqiqa o ne jogui sababu ne jogui haqiqa ha o ala boom ko sababuji ɗiɗi e haqiqaji ɗiɗi sabi sababu o e haqiqa o rendi woni sababuji ɗiɗi haqiqa o e sababu o rendi woni haqiqaji ɗiɗi en kaali sababu
wa amma haqiqatu zalika tawi ko haqiqa ko mbirumomi izzuddini نعم o wi fal ta'lam andu faama noon ko haala ceerno wona hay bandaji makko sa heɗoto ɗo hatan pa famata so naati ɗo ko faati alliyankagal wona neɗɗo fof famata ceerno wi fal ta'lam andu نعم anna al izzata lillahi wahdahu teddungal ko Allah tan wodani heddoto noon kala mo fecci teddungal tedda min noon mi wi alhaji ali izzuddini kono on ɗon izzu on izzatu ko Allah tan wodani la sharika lahu نعم dendidiɗo alanamo kanko Allah sabi ko qala ta'ala falillahi l'izzatu jami'an teddungal e polgu ko Allah tan wodani o ɗum woni ko to suratu fadir نعم aya sappo oɗo aya toon falillahi l'izzatu jami'an Allah wodani teddungal ceerno yiba hada نعم qabla khalqil khalqi qabla la qabla wa hina la hina wa munzu la munzu wa iz la iz wa dahr la dahr illa al hayyul azaliyyu alladhi huwa ad-da'im Allahu akbar wi nde wodani Allah teddungal e pongu ko adi tagede tagore nde nde wiyete fa lillahi l izzatu ɗum koko adi nde tagore nde tagete o wi na adi ko adi mbiyeten monde na adi ko na adi kala hunde qabla na adi gila ko adi tagaka gila ko adi wodani wodani Allah teddungal ko adi tagore nde gila ko adi hunde adinde wa hina la hina nde wodani mo teddungal ko saha mo saha ala munzu la munzu ko gila wodani Allah teddungal ko gila taw gila ala wa izla iz nde wodani Allah teddungal ko tuma mo tuma ala wodani mo teddungal e zamanu mo zamanu ala nde wadde ko Allah tan jeeyi teddungal sona mo fecci hen hay hunde ala ko wodi illa al hayyul asali sona Allah guurɗo Allah keddotoɗo mo ganduɗa ko yim tan won duumotoɗo Allah mo ala to fuɗɗi mo ala to haaɗi wa fi dhalika koye ɗum kana Allah laati kanzan lam yu'raf walahi kanzan lam yu'raf fa ahabba an yu'rafa fa khalaqa al khalqa fa ta'arrafa ilayhim fa bihi arafu nde wodani mo ngal ɗo teddungal ngal kalɗen koko adi tagore nde ko adi kala hunde ko adi nden saha ala zamanu ala mbiten gila ala ko mbiten adi ko adi ala o wi ko nden noon Allah woni kanzan lam yu'raf o woni ngalu ngu andaka o yiɗi andede kanko Allah o tagi tagore nde o andiniɓe ɓe gandimo e on saha hay hunde wodani Allah wi woni ngalu ngu andaka ngalu suuɗingu eyi ha saha noon o yiɗi andede o tagi tagore nde kanko andiniɓe o andiniɓe hoore makko fa ta'arrafa ilayhim fa bihi arfu ɓe gandi Allah kono ko Allah andini ɓe hoore mum joni noon wa hada ta'arruf ngol ɗo gandikinagol ngol Allah andini jiyaɓe mum huwa ismul izzati ko ɗum woni peccugol teddugol ngal so Allah tagima andinima hoore mum o teddinima dañi teddungal kono teddungal ngal kanko tan jeyino joni noon o fecci ismul izzati wa hada ta'arruf ngol ɗo gandikinagol ngol Allah andini jiyaɓe mum ɗum woni feccede teddungal joni noon wa hina razaqana ghanimata al izzati fa rasulu sallllahu alayhi wa sallam huwa al qasimu ala wafqi qada'ihi wa qadarihi nde Allah arsiqini en ngal ɗo jangal teddungal Allah andi kinima en hoore mum en dañi ngal teddungal nawayno o fecci en o hokki en kono noon ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam
نعم ko on woni peccowo teddugal ngal eno Allah ñaawiri ni eno Allah hoddiriri ni o wi fa hadihi al izzatu ibaratun an al iman billahi نعم مع الكمالات الإلهية والأنوار الربانية o wi ngal ɗo teddugal noon نعم izzatu mo kalten o o wi ha joni faccirta tan ko limanagal sabi sa joguima limanu billahi tan Allah teddinima a dañi izzatu o نعم a woni asis a woni tedduɗo anil imani billahi نعم teddugal ngal faccirta ko gonɗingol Allah ma al kamalati wondude e timmale نعم al ilahiyati alliyankoje نعم wal anwar ar rabbaniya e annoraji alliyankoje نعم wona Allah yiɗi andede نعم caggal ɗo woni ngal suuɗigu o tagui tagore nde نعم kanko andiniɓe ɓe gandimo ceerno wi wakte idin wannasu wakte idin ala salasi ɗawaif o wi yimɓe ɓe noon ñande heen ko pelle tati nde teddugal ngal ari نعم nelaɗo woni peccowo o wi yimɓe ɓe ko pelle tati omo haalanmaɓe fedde fedde aɗɗaifatul ula fedde adina nde نعم alimu wujuda al maqsumi wama huwa wa sa'u fi talabihi wa hadhihi at-ta'ifatu bi nafsiha munqasimatun ala salasi firaqin نعم firqatin minhum نعم ya'lamunaha ala haqqil yaqini wa minhum man ala aynil yaqini نعم wa minhum man ala ilmil yaqini e pecci ko pecce tari fedde adina nde o wi ɓen na gandi نعم wonko fecca ɓen kam na gandi ha woodi ko fecca kadi ɓe gandi ko fecca ko wonko fecca ko kadi ɓe gandi ɗum wujudal maqsumi wa ma huwa woodi de ko fecca ko kadi ɓe gandi ko nanggamo نعم nden fedde andi wona wasa'u ɓe jeehi noon fiiɗala bihi e yiiloyaade ɗum نعم fedde nde ummi e yiiloyaade نعم fof de ko teddugal ngal o haalata نعم ɓe gummi e yiiloyaade ɗum نعم no eɗen ni eɗen gandi نعم wonko fecca ko fecca ko waɗi eɗen gandi ɗum papare hami wonde eɗen gandi tijjaniya نعم ko feccere mawde tan gummoɗa noon jiiloyoɗa نعم jiiloyoɗa ceerno mo jonoɗa hokkuma lawol tijjaniya sabi aɗa andi e ɓernde ma aɗa andi aɗa fiɓe aɗa gonɗini نعم kadi no jaranma kala hunde نعم ɓe gandi te ɓe gummima eɓen jiiloyo ko fecca ko wa hadihi ɗa'ifatu bi nafsiha نعم wona mbiɗen pelle ɗe ko tati nde ɗo fedde adinde kayre e hoore mayre ene pecci pecce tati nde fedde ne mbiɗen نعم ɓe gandi won ko fecca ko kadi ɓe gandi holi kañum نعم kamɓe ɗe pecci pecce tati hen feccere wotere نعم eɓe gandi ko fecca ko ɓe gandiri ɗum ko haqqul yaqin yenanede ɓe gandi no woodi woɓɓe ɓe ɗum woni hen fedde wotere woɓɓe ko pawi hen jiiti mumen jii o kam kono gonɗini kono yiyani oɗo noon fawi he yitire mum wona ɓe gonni ɗiɗo oɗo noon ko ilmul yaqin نعم o kam ari hen ha fawi hen junggom fawi yitire mum fawi hen junggom andi yimɓe ko noon tan mbayata ganda hunde e ilmul yaqin walla aynul yaqin walla ilmul yaqin ɓe gummima yiiloyade ko feccako jaraniɓe yiiloyade teddugal ngal fof ɗon ceerno haalantuma ko haqiqa tu o caggal nde o haali sababu o نعم waɗɗa ifatu saniyatu نعم fedde ɗimmere ndetade pelle ɗe ko tati ɓen alimu wujudal maqsum نعم walam yahtafilu bihi ɓen kay gandi won ko fecca نعم kono noon ɓe gondaka ɓe bittani andi won waɓe noon نعم jiyaɗo yimɓe ganda ɓe he ɓe de wonko dañi kono noon haajuma am ala hen ɓe gondaka walam yadrubuhu ɓe jiilaki wata yejjiri fedde adina nde ɓe gandi wonko fecca ko kadi ko nanggam o ɓe gummi kadi ɓe jiiloyi
nde ɓe jiiloyi ɓe heen dañi heen haqqul yaqiini ɓe heen ko aynul yaqiini ɓe heen ko ilmul yaqiini fedde ɗimmere nde anndi wonko fecca kono haaju mum alaa heen sama fuu ni wona woni yiyoɓe ɗo ceerno taw gondaka ni ndaarata ni hay duwawu ñaagata saka noon arabi wonno nanga tijjede walla ne jebbilo te omo anndi wonko won ɗon omo anndi ɗum ko huunde won ɗo kono noon taw haaju makko alaa heen o ye fali zalika lam yejidu eɓe nganndi kono haala ɓe ndartani wadde ɓe dañani o yi ko ɓeen noon ciforte faasiqagal walla naafiqagal o ye ɓe gona heeferɓe de ko ɓe julɓe ɓe mbi kono haade ɓe jiiloyaaki ko ɓe faasiqeɓe walla ko ɓe naafiqeɓe ko ceerno haali wa hum ashabul fisqil mubin faasiqagal peeñgal wanni faaqil haalis naafiqagal laabgal alladina yukhalladuna fi nnari ka khuludil kufari haala ceerno ɓe nanne jeyge no heefere ɓe nandirte jeyge ni sabi a woni holla haɗa a yi moƴƴere kadi aɗa anndi kono mbiyami wondaka sinno anndano mum oɗa anndi yiilima dañi oɗo anndi yiiloyaki dañani joni noon tata ɓo wassalisatu fedde tata ɓira de ɓen lam yashuru bi wujudil maksum ɓen kam ni ganda wonko fecca ɓen kam ganda ɓe gandi jiiloyima keeɓi nde ɓe jiiloyi kadi e pecci ko pecce tati ɓe hen dañi hen aynul yaqin ɓe hen ko haqqul yaqin ɓe hen ko ilmul yaqin ɓen goni julɓe ɓen goni malaɓe ko ɓen goni dañoɓe ɓe hen gandi wonko fecca kono ɓe jiiloyaki sama fou ko ɓen goni nafiqeɓe e fasiqeɓe oye ɓeɗo ni ganda wonko fecca ganda lam yashuru bi wujudi wodede almaksumi ko fecca ko wa hum fi gayyihim yamahun ɓe woni ɓe Allah wi eɓe denguina e majjireji mabɓe wa humul kuffaru ay ɓe goni heferɓe joni noon ceerno wi wa tilkal firaqu salasatu o wi pelle tati almutafarri'atu ɓe ganduɗa no salti anil wahidati ga fedde wotere nde pelle tati ɗe kalɗen ɗe te fof ko fedde wotere nde tan fecci pecce tati e ilmul yaqin haqqul yaqin e aynul yaqin ɓen ceerno haalata wona ko ɓe goni julɓe ɓe ɓen gandi wonko fecca te ɓe jiiloyima ɗum ɓe hen jiitiri aynul yaqin ɓe hen jiitiri ilmul yaqin ɓe hen jiitiri haqqul yaqin ceerno wi ay ɗeɗo pelle kullun minhum kala goto e mabɓe wajada min al izzati dañi e teddugal qadra zannihi billahi ɓe goni julɓe ɓe goto fof ko fodde sikke mum e Allah fodde gendugel mum sabi ko li kulli muta'arridin min al buhuri wal awani ɓe mbi moƴƴere ko kala garnaniɗo ɓe gadda koppuji ɓe gadda panuji ɓe gadda barille ɓe gadda potuji ɓe gadda kason ataya li kulli muta'arridin goto fof kala ko gadduɗa ko ɗum o wi kono kala goto kay dañi fodde sikke mum e Allah lima fil hadisil qudsi sabi ari hadisul qudsi Allah wi ana inda zanni abdi bi min mboɗɗo ɗo jiyaɗo sikkimi ɗo ɗum waɗi so tawi tan aɗa sikki wadde a heɓat ha heeɓa gadduɗa barigal ɗum keɓata barigal ngal ƴoogue ha heewa kono an piɓɗa e Allah ko fodde potiyel loonde walla kasel ɗata e Allah hokkuma ɗum waɗi neɗɗo yo jogo fimde mawni neɗɗo yo jogo himme yo wallahi ceerno wi fa minhum manin gamasa fil izzati wona o haalima teddugal ngal ari kadi rewi ko e juuɗe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o haalima noon gila to asal ko Allah tan heerorino ngal teddugal tagore tagaka qablu ala hiinu ala munzu ala dahru ala ha ndo yiɗi andede kanko ceerno kanko Allah ceerno wi wonde nde Allah yiɗi andede tagui tagore nde o andiniɓe on saaha o fecciɓe teddugal ngal ha ganda noon adroto feccade hen ko nulaɓe Allah e annabaɓe Allah ɗum ceerno haalata ɗo joni wonɓe ganduɗa pecca ko maaje hisa ha jooli hen wonɓe ganduɗa ko panuji wonɓe ganduɗa ko barille fa minhum manin gamasa nde feccere nde ari yiiloyiɓe ha jiitiɓe na hen ɓe ganduɗa muti fil izzati
ɓen kam ko maaje pecca hatta lam yabqa lahu baqiyatun illa wa hiya munghamisatun fiha woni hay hunde ala ko heddi on jeeyaɗo Allah fof makko muri hay hunde yiyata e makko boowal o wiwa hada rahdu rusuli wal anbiya ɓen goni fedde annabaɓe e nulaɓe Allah alayhimussalatu wassalam wal aqdab e ɓuɗbuji ko wayno Cheikh Tidiane en ɓenne ko enen feccere jeeya nde wonno goto fof ko fodde sikke mum e Allah nde wonno ɓeɗon jogui sikke mawɗo ɗum waɗi kamɓe peccaki so haaɓe jooli ko mbiten gueeƴ ko maayo gueeƴ ɗum ɓe pecca hen hankkadi noon ceerno wi ala ihtilafi maratibihim ko luutodirgol martabaji maɓɓe wa masaqatihim e meeɗirɗe maɓɓe goto fof e fodde martaba mum e goto fof ko meeɗata kono kam yoolade ɗe kay kamɓe fof ɓe joolima e ngal ɗon teddugal ceerno wi wa yarisuhum as-siddiquna gonɗuɓe gonɗinɓe noon ne dontaɓe e ɗum ɓenne ko enen feccere dajata wa kullu da'in min du'ati al-umami kala noddowo e leƴƴi ɗi taw noddata ko faade e Allah ronti hen alhaji ali enen ko hen jeeya o wiwa illam yudriki zali'u sha'wa ad-dali' ɗum ko tinnol arabeɓe e ngol to maqamatul hariri laƴowo puccu laƴowo wawa heftade puccu sembingu daɗata oye gonga en mbawa heftade nulaɓeɓe annabaɓeɓe kono kam no way fof en jeeyama hen laƴowo heftata ko sembingu de eyyi kono kam ne eto waliyaɓe mbawa heftade nulaɓeɓe kono ɓe dontiɓe kamɓene koye muɗɓe heɓe jeeya wa baqiyatul maratibi liman adahum hankadi martabaji keddiɗi ɗi o wi koko wona annabaɓe e nulaɓe Allah ko wona qutbuji ɗi kono kam ko minal muhsinin ko moƴƴinanɓe koye mumen wal mu'minina wal muslimina pecce tati diine ɗe fof ari ɗo muhsinina woni ihsan mu'minina woni iman muslimina woni l'islam andi l'islam ko a haalat konngol ngol ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah juula kajja gaska koora ɗum wiyete l'islam imanu noon ko jasmun bil ilahi wal kutub piɓa Allah piɓa defte Allah ɗe piɓa malaikaji ɗi jeygol no woodi aljanna no woodi siraɗi no woodi peesirgal no woodi sa ɓenniɗon nde gara ihsan won hankkadi kala ko mbaɗata aɗa yi hen Allah wa amma l'ihsanu fa qala man dara an ta'budallaha ka annaka tara feccere nde ɗo en kaali yaade ha muuta ko nulaɓe annabaɓe tawno jikki maɓɓe Allah no mawni mbaɗi ɓe dañi ko heewi kisa haaɓe jooli hen o wi ko heddi ko noon hankkadi ko muhsinina en mu'minina en muslimina en paamano muslimina mu'minina ɓuuri mu'minina kadi ko muhsinina en ɓuuri na jogui muslimina en meeɓe kono wona mu'minina en kala gonɗo muminu ko muslimu na jogui mu'minina en kono wona muhsinina en kono kala gonɗo muhsinu ko mu'minu ko heewi e men ko mu'minina kono wona muhsinina eɗen gonɗini Allah eɗen jaaɓi Allah kono noon kala ko mbaɗata aɗa yiya ɗon Allah andi weeɓanani en no mbiɗen hankini sa habbiri tan Allahu akbar seeɗano ko ɗon fannoma seeɗani fanma tan ko ha mbiya Allahu akbar hankkadi miijoji gara e ma e nder julde he ko adina salminte taw a calculi ko calculannoɗa fof taw waɗi programme ma somi salmini moɗo e naggamo mi yaha to mi yahaga andi o kam tawnani Allah wiyete o muhsin noon ko mo ganduɗa so darima tan hay hunde yiyata so wona Allah ɗum andi weeɓani joni noon annabaɓe kam peccima ha timmi ha ɓe joolima oye pecce keddiɗe ɗe ko muhsinina en muslimina en mu'minina en ceerno wi fali inghimasi du'ati fi hadihi al-izzati hatta sarat kullu sha'ratin minhum tahinnu ila al-hadrati فالانغماس الدعاة في هذه العزة حتى صارت كل شعرة منهم تحن إلى الحضرة خلفهم ربهم على سائر خلقه الدعاة نودو بفادي الله بي o wi ko mudde be ngal do teddugal sabi woni feccere mabbe fecca ko maayo habe joli hen mudde be ngal do teddugal ha woni bom hay lebol e balli mabbe hay soko lebol na yida hadara Allah hangar ko Allah ɗo tan ɓe ngoni ko ɗo Allah ɗo tan mi haala par leeɓol
leeɓol ngol ƴeftuɗa e maɓɓe pop ta hinnu na ñuuña نعم na yeewna na ooñano ilal hadrati ko sabi ɗum khallafahum rabbuhum nde ɓe jotti o martaba woni hay leeɓi maɓɓe ɗi na gooñano hadara Allah ko ɗum waɗi khallafahum rabbuhum Allah lomtini ɓe e dendangal tagore mum woni ko jiita seere ɓe ne jahana nodde yimɓe ɓe na pewna ɓe ne mbatta ɓe e laabi ɗum waɗi Allah lomtini ɓe ga leydi ga ɓe lomti ko Allah yaf'aluna af'alahu wa ya'muruna bi awamirihi نعم ɓe gollata ga ko golle nde Allah yamiri ɓe نعم ɓe jamira yimɓe ɓe ko Allah yamiri ɓe jamiri yimɓe ɓe نعم yaqulu tabaraka wa ta'ala نعم fil hadisil qudsi e hadisul qudsi sanani hadisul qudsi tan woni yewtere nde Allah haaldi e nelaɗo direct taw jibril lombaki ɗum kamɓe tan kaldi Allah wi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam نعم la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntuhu o wi jiyaɗam serata na ɓadoro kam nafilaji نعم hami yiɗamo sabi nafila ko ko ɓeydare ɗum firi nafila ko buuña Allah yamirma tan ko farillaji ɗi نعم waktuji joyi ɗi kono fawde hen nafilaji ɗum koye sumgo ma نعم ko ɗum non woni bénéfice o نعم wa yahfazu l mafruda ras al mali نعم wan nafla ribhahu nafila woni bénéfice نعم Allah wi nelaɗo ay jiyaɓe Allah ɓe ɓe ceerata e ɓadoro kam nafilaji hami yiɗa jomum نعم somi yiɗimo noon mi wontamo han ganda holko woni yettade Allah نعم ba laɓɓinat tan wona naflowo نعم nafila njuulu nafila zicru hay zicruji fof ko nafilaji نعم Allah wi hami yiɗamo نعم somi yiɗimo noon mi wontamo o firlito e kala no yiɗiri نعم o firlito e aduna he kala no yiɗiri sabi hankkadi ko Allah won ɗon نعم Allah yimi wontamo o jogo tasarrufat ɗum fof ma en garoy hen sabi alhaji aali Allah ne feccunomo ɗum wawde firlitade taade ha en nani ceero men o ɗo Cheikhul Alhaji Amad Tidiane Ba o deƴƴata نعم ceerno nde hooti hoore fonde ko Madina alhaji naɓe o addanno wasifa te taw suwata o ferde nde ummi Madina alhaji o wayni ceerno hamme baba gantini o arti hoore fonde so ɓe juuli ɓe calmini wudere wasifa so wertama tan نعم daaɗo ɓe garata e makko kisa o yalta o wirdira e maɓɓe ɗum ko tasarruf alhaji ali addimo haa ɗo e Madina Gounass wona jeftinande ceerno no haala ɗum nde addimo nde hollimo jamaka hollimo weydu kosobo hollimo ceekewi wimo ko ɗo oɗo tasarruf e gueɗe mbaɗe hono noon Allah wi somi yiiɗi jiyaɗo tan kuntu mi wontamo hankkadi mi huncanamo kala hunde o firlito e aduna he e kala no yiɗiri to hoore deftere to en kaali ɗum ɗo ceerno wiyata Allah newnani mi nadde e lawol Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane mo ganduɗa Allah no hokkimo wawde firlitade wonɓe ga aduna ha e wonɓe barzakh ɗo hoore deftere ɗo ceerno haali ɗum to ɗum noon ko sifa Allah kuntu Allah yimi wontamo jiyaɗam hay koye weldumi tan laaɓa laɓɓina ɓadoro kam nafilaji joni noon ceerno wi wali hadihi sayrurati ay oyino ko hatta sara izzaddini ɗum woni hatta sara o sara izzaddini ha o wattini ko dina ne teddirimo oyi ko ngol ɗo battingol noon ngol o wattini dina teddirimo ɗo puɗe makko ko azizan fi dini ha o woni azizan liddini woni mo teddinira sabi diine o noddi o noota o dañi almuɓɓe woni hankkadi ko diine o ronkuno ko kanko woni e wadde ɗum ceerno wi ko ɗum de woni sababu mbimomi izzuddin wali hadihi sayrurati ko ngol ɗo battingol allati itabartuha ngol teskimi ɗum e alhaji ali ɗum waɗi laqqabtuhu coowirmomi bi izzuddin mbimi wonde diina teddirimo li annahum haazu li inhimasihim bi zawatihim fil izzati o wi sabi ɓe pandini alhaji ali eɓe o nehi o wi ɓe pandini mudde ɓe e zatiji maɓɓe e ngal ɗo teddugal ka annahum zawatul izz elle ko zatiji teddugal sa ƴeewiɓe wona kam ɓe jiyata ko teddugal ngal jiyata ceerno wi wal izzu huwa dinu wa dinu huwa al izzu teddugal woni diina woni teddugal ko gootu sa wi teddugal tan mbiɗa ko diina sa wi diina tan mbiɗa ko teddugal
o wi wa hada min babi idafati l badi ila l kulli نعم ɗum ko nahwiyankoye mbiyata noon ka anta ɓuula yedu zeydin o wiya tan kono mbiya junngo seydu junngo samba walla junngo demba ko demba tan won ɗon demba yo junngo demba yo fof ko ɓanndu makko ndu tan sa wi diine a wi isu fof ko gootum ko hunde wotere nde won ɗon joni noon ceerno wi wala kadit tadahlaka hankadi feeñanima assababu نعم min de kulmi ko hadema ferguitade mbiya wonde min koyemi ɓurtini koye mbiya wonde alhaji aari diina teddiri ɗum joni noon mi haalnima sababu mi haalnima ɗo pawimi mi haalnima sifa makko no fuɗɗori e oɗo l'islam e oɗo liman e oɗo ihsan ha mi yettanimama ɗo hankkadi kam mataw laaɓanima ko woni sababu ha mbimomi izzuddini mataw kay wa zahrat laka feeñanima alhaqiqatu so mbinumama kono jogui sababu e haqiqa joni kam min kam mi haalnima kono mi haalandema dalilam ceerno wi in kunta kono ko sa laatima za fahamin ka joom faamu saɗa faama mataw a faami wa basiratin tawi ka joom jiiɗe ɓernde wa aqidatin tawi ka joom fimde ka piɓowo ko an jeeyi ɗum tan ka joom fahamu ka paamowo ka joom jiiɗe ɓernde ka joom fimde o yi a yi dalil labɗo ko an naftorto wa illa sa wi noon ha joni a famani te haala ka andi kam o junnima hen no fewi sabi ko puɗɗiren hijratu soda en meeɗa janngude kon ɗum ɗo hewde ceerno wi so tawi noon mbiɗa a famani walla ko kalmi ko gonɗani fa in majja sam'uka so nanɗe ma gukkiti haada ɗum ɗo ha joni natani nofru ma kono noon juhudan ko jeddugol ka jedduɗo alhaji ari ha daari hen dina teddiramo o ha daari hen ka jedduɗo wa inadan walla ko candallagal ma ceerno wi ey fa innaka nden noon an mimman fi adanihim wagu ɓe Allah wino hefere ɓe o wino na e noppi maɓɓe paaɗugol ɓe nanata ko hen jeyɗa kono tawi ka paamowo joom jiiɗe ɓernde joom fimde a faami naftoroɗa so tawi noon nanɗe ma gukkiti ha joni natade nofru ma saabi jeddugol ma e candallagal ma o wi koye ɓe jeyɗa ɓe ganduɗa na e noppi mumen nanɗe mumen paaɗugol ceerno wi wa yuhafu aleyka no aɗa hulana noon an jeddowo aɗa hulana noon an yusibaka mislu ma asaba alladina zalamu anfusahum nde jogori hebdema ko hebno ɓe toñnoɓe koye mumen ha lebta waliyaɓe Allah jeddatake ceerno wi rasakana llahu taslima yo Allah arsiqin en jabde golle Allah ko Allah golliri ni Allah hokki Allah jeeyali ɗum ɗon o wi Allah arsiqin en jabde golle Allah yo Allah arsiqin en wal in iyade e ɗoftade wal qabula e jaɓande ay li ahlillahi yimɓe Allah ceerno wi ni yo Allah arsiqin en jebbilanade yimɓe Allah e jaɓande yimɓe Allah e ɗoftade yimɓe Allah amin ya rabbal alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam fatiha salatul fatiha فاتحة صلاة الفاتح lillahi rabbil alamin Allah jaɓan en joni kay noddin tan juulen